hande e o aduna hande mo haalnani mo jangani tarani aldani soɗani mo yo wiye o harani ngam wonko arani so en janginani ɓiɓɓe men l'école gande e ɗemɗe men hay batte en mbaɗani so en kaɓani e nde majjere en mbarani en jaltinani nde en terani basal e nuskede ma keddo e men jaltani wadde jangen ngalɗen pinen so en juumani mbiyen ha ay men en ɗayani cheikh ene kalde jawdi mumen kadi eɗen diwa seɗen diwa baali en mbi mbeewa ƴis ene nana so en mbi mbaali ene nana so en mbi nagge ndik ene nana so en mbi gertogal kus ene doga so en mbi ɗum kuy ene ara ɗum noon firti ko ene nana ene faama kadi en jiiɗen kam wonɓe leyɗele tubakoɓe on jii neɗɗo ne huccita e rawandu mo tan ne haalde mum yo ɗum jooɗo rawandu jooɗo daro lelo mbimami lelo faaru galle men faara ɗum ɗon ɓe sikki enen wonɓe ɗo Europe ɓe majjani ɗum ɗon ko ɗum waɗi en mbawa so wona tan siftinde ko murtude joofi Allah yurmo ɗum yaafo ɗum wiyata ko ɗemgal serdi neɗɗo e dammuwol kono noon wona dammuwol haalata kono dammuwol haalata no neɗɗo haalirta ni dammuwol en jogui no haalirta saabu nde mbaɗatmi witto seeɗa gandal nde nde woni sociolinguistique mi heeɓi hen yewtidde e aynoɓe mbi kam kala ɗo tawɗa ko ɓuuri hewde kala ɗo tawɗa mumanteji ene takkodiri ene leeli baaɗi nayyi walla beyi walla baali takkodirɗi ɗi ko heewi kam e nayyi takkodirɗi ɗi ko jiiduɗi ɗum noon firti ko wonko jokkodirta ɗum kono noon tan en jiyani mumanteji ene binda ɗum noon bindol heerori ɗum ko neɗɗo e kadi ne sen duttimo e qur'ana mi junnatako hen Allah ene haala e qur'ana e simore wiyetede Nur e aya 51 ene wiya alam tara anna allaha yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa tayra saffatin kullun qad alima salatahu wa tasbihu wallahu alimun mi junnatako hen ko hollude tan kala hunde ene sujjana Allah ene juulana Allah hunde noon sene juulana Allah firti ko ene nanodira e Allah e kadi sen duttima e simore wiyetede naml simore korndol ene wiya hen e qur'an e aya 16 Allah ne wiya wa waritha Sulaymanu Dawuda qala ya ayuha nnas ullimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay'in inna hadha lahu al-fadlu al-'azim Sulaymanu roni Dawuda he mun yumɓe min gandini on haala colli Allah non so wiini firti walla haala ndiwri firti ko ɗum ko ndiwri ene haala so ene goɗɗinoyima hen kadi e nder joni simore ngolol woni suratu Naml e aya 16 on wiya hatta idha ataw ala wadi an-naml qalat namlatun ya ayyuha an-naml udkhulu masakinakum la yuhattimannakum Sulaymanu wa junuduhu wa hum la yash'urun o nodda ngolol yo naate e nokkuji mumen hade Souleymane e kono men yabbude mumen so tawi noon Allah ne haada ɗum e hunde e firti ko ene nanodira e ɗum ɗo fof firti ko kalɗen ko mumanteji ene kaala neɗɗo hunde fof ne jogii to ko wona ɗum to gaynir tan koto Allah wiyata e Qur'an wa min ayatihi ene jaa e kawnide makko kanko Allah ikhtilafu luurondirgol alsinatukum ɗemɗe mum wa alwanukum e mbaadiji moɗon inna fi dhalika ene ɗum ɗon ayatun kawniɗe lil alamin wonande ndera nde ɗum woni koye simore Rum e aya 16 ɗiɗo yeruji nayyi bandiraɓe ene dokka en wonde hunde fof ene haala heddi mari eɗen nandira e hunde nde walla en nandirta e haala o en nandirta e muɗum joni noon ngaren e bindi ɗi kalɗen ɗi en mbi bindinate waɗi ɗo tan tiitonde nde
bindi natti en mbi ko bindi ɗi windata chinois en bindi ɗi windata japon en bindi ɗi windata ɗi windanno firawna en e bindi kadi ɗi windirta ɗum tuarege en e mi ala e majji gandal kono ɓe sikki so tawi ceerno ibrahima nato e ma haal ma jaltino ɗum mi nani e jewte ɗe min mbaɗatno e nder libi nde min goni samɗaji emin jewra fulɓe hewɓe ene ndenda ene jewra ko faate pular mi nani ɗon wonde saggitorde pular ene mofta walla deftere pular taw nde winda ko e nati ene mofta e leydi Cameroun mi anda so tawi e ɗum woodi walla ɗum woodani kono e wiide yaraso mo goori lakke wonde docteur Amadou Sy oɗo ko ganno mawɗo ganno to banggue cellal kadi ko wittiyanke tigi rigi e pular kala ko winduno kala ko janguno e cellal woni médecine o watti ɗum e pular o jeeya ko Thily Boubacar hande o jooɗi koye Richard Toll o yara dow wi nde o ari diwan Seydi Baby o ngabbiri dow kaaƴe to o eggi toon bindi kewɗi ɗum noon tawɗo o windi toon o eggi toon bindi kewɗi gonɗe e kaaƴe firti ko binde nat tan wawata wonde so ɗum selli ene wawi gonɗude wonde pular windanoma e bindi nate so en koɗno ɗon walla ala en garu ɗon caggal ɗum diwan o kam ko hen tawaɗen ɗum firti so tawi wiyama pular windanoma alkol nate ene wawi wonde ko wona ɗum fof ene selli wonde tuarege en ene jogui bindi nate tawde noon ɓen ko hoddiɓe men e nder jeerende he ene wawi gonɗude wonde pular ne windama oɗon gandi kadi walla ɓe gandama si mi ɗumen bindi tuarege nate ɗi eɗi jaara yeeso eɗi jaara banggue ñaamo eɗi jaara banggue caggal eɗi jaara dow eɗi jaara less hoto namɗe kam noon saabu mi andani kono mi hollama ɗum e kadi Cheikh Anta Diop Aboubacry Moussa Lam docteur Alassane Thiam Mourtala Diop e Saydou Kane ɓeɗo fof kaali jiidigal meɗen e firawna en so ɗum kadi selli ene addana hakkille jabde wonde ene gasa tigi taw pular windanoma e bindi nate kono ɗum tawde Aboubacry Moussa Lam ene wuuri ene moƴƴi kañum namde hen nate ngan firawna en wiyama ko taaniraɓe meɗen kadi kamɓe binnanno koye bindi nate kadi kanko o haaɗat ɗon kanko Aboubacry Moussa Lam o holliri kadi walla o holliri kam hitande 1987 mbe sikki nde o hollanam de ko min Mamadou Abdoulaye Dia gontuno Mamadou Abdoulaye Dia mo Mali Mauritanie wonde o yiiti 450 konngol somi juumani tawi ɗiɗon konnguɗi ko enen e firawno en jiidi ɗum ene gasa taw hande kanko Aboubacry Moussa Lam e ɗo yette wittu makko ɗo o yiiri hen ko ɓuri ɗum kono ene moƴƴi no mbimi ni kanko o wooda ko namda hen tawde han kadi koye witto gonɗen koye yaani oɗo gorko kalajjo hono Aboubacry Moussa Lam mo kalami ɗo kadi e deftere makko fulɓe guile e yoyo ha Fouta Toro o holli ene nde ɗo deftere laabi ɗi jiidirɗen e ɓeeɗo e holi laabi ndewɗen e iwde on bange ha natɗen cariɗen e nokkuji ɗi koɗɗen hande ɗi enen fulɓe to sakket Yero Doro Diallo e deftere muɗum dosɗe celluko o wi hen wona no kaldarmi ni kono o wi ko woni manam walla ko woni fayide ko kalanmi ko o haali ɗum wona no kaldarmi ni o haali sabu mi jimtani deftere nde wayri ɗum o wi hen wonde anduɓe hewɓe ene kawri wonde no pular wayi regade ni no wayi yuɓɓude ni ene wayi moƴƴude lengo ene wayno saña ene wayi sañade ni wawata wonde so wona taw ngal ɗo ɗemgal ɗo bindanogal ɗum ɗon noon ko ɗum ɗo tan mbawɗen haalde ko ɗiɗo dalillaji ene dokkami gomɗinde min Cheikh Oumar hande ɓe jarami ɗo ene wawi wittoɓe pennam e janggo ene wawi kadi gomɗina wonde pular ene foti ene wawi wonde taw windanoma e hakkude nate kono ceerno Cheikh Oumar sikki a haali ko heewi ene wawi kam tawa jokkini e haalde kono mbiɗa sikki nde wannoon yimɓe jogui ko nanoɓe
jogii yiyoɓe goto fof e mbaadi no faamirta mbete wonko mbawɗa tongoyde ɗum e alluwal tawa yimɓe ne mbawa yiide alkule kaltaɗe alkule nate mi wawa tongude ɗum jiɗnomi ko jalti hay so wona nafe ɗe kono noon alkule pular gandaɗe ɗe tawa alkule pular en cuwa yettade hen ɗo kollatmi ko alkule kono wonmo namdinomi bindol chinois no wayata mi anda won jangguɓe chinois ma cillitanam ɗum mbimo bindol o wi kam sa yiiɗi wadde leydi waɗate ko heddini ene koye tan kono galle ni ene waɗe ko wayno firel ni ene holla ko ɗum ɗo woni leydi min ko ɗum tan woni ko gandumi hen ko heddi ko sen ƴeewi nate e defte Aboubacry Moussa Law walla e defte hiéroglyphe en jiiya ɓe kolla neɗɗo heddo noon holko haalata e caggal neɗɗo o ko kono bindi nate kam ko natal natate tawa natal ngal wonko haalata woda ko ɓeyda e maggal walla woda ko usta e maggal tigi ko wona ɗum ko ɗum e mbe sikki en uddata damal alkule nate ɗe joni noon caggal ɗum en gari e alkule arab alkule arab kam ɗum jikki ala en bindi hen no feewi alkule arab woni al huruful arabiyya الحروف العربية harfeje arab woni alkule arab ɗe kutorɗe ɗe yimɓe meɗen kutoriɓe eɗen gandi kam sernaɓe men Fuuta Torankoɓe sernaɓe Fuuta Jalon yimɓe men yaadunoɓe Cheikh Oumarul Foutiyou yimɓe men heddodinoɓe Ama Seykhou hay laaminoɓe diwanuji Fuuta chef de canton ngaji gila Dimat ha yetti gila Dimat ha yetti Toro halaɓe laawi hebbiyaɓe damga e Ngenar ha yetti ɗum ko ɓuuri hewde e mabɓe bindano koye alkule arab walla ɗemgal arab walla alkule arab mi sikki ɗum sen ƴeewi e deftere Ibrahima Abou Sall deftere makko nde wiyata la Mauritanie du Sud Mauritanie wargo men jii ɗum ɗon heewɓe mabɓe bindano koye alkule arab walla e alkule ajamiya sen mbi noon ajamiya mi en ngaru hen ajamiya no arabe firda ɗum ajamiya firti ajamiya no yimɓe wonano yimɓe pamata ɗum ni ali tubakoɓe ajamiya firti koko wona arab kala ko wona arab ko ajamiya ɗum ɗon arabe ɓe pecci aduna o koye pecci ɗi ko arabe ɓe ko wona arabe ɗum noon enen ko mbiyatan ajamiya ko firti ko windude ko wona arab kono noon sen mbi noon taw ko windude alkule arab ɗe en windir alkule arab taw windata ko pulaar so lokki yeru mi wi haala ɗum ɗo ko alkule ha tawɗo haala taw sa windi pulaar e hande mo bindata noon haala ko ni windirta so mi windi e arab e alkule kadi ajamiya ɗe mi windi arde mbi ko ni mbaɗata ni arde kono so windi e pulaar ko arde bindi ɗi waɗano on ji ko ni ceernaɓe men bindirtuno pulaar o taw ko konngol pulaar kono koye alkule arab ko ɗum woni ko wiyete ajamiya joni noon ene waɗi caɗele noon ɗemgal arab ngal walla alkule arab ene waɗi alkule ɗe ndenduɗen e arabeɓe kono ene waɗi alkule ɗe en ndendani e mabɓe so en ƴetti hen yeru mbe sikki ceerno Ibrahima men ƴetti ma ƴettana yaaden kono binden ɗum ha